أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه ومن دان بشريعته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله حنب الله تبارك وتعالى o hawti en ha nukure ndedo ha jonde men hado banno en bowi der irabe latake jonde men ndedo wato le 2 mars 2014 en goni hande e jonde ndedo do hala zikri en bolino ko sali hala nafilaje sumayje e en bolino ko sali hala nafilaje jule en bolino ko sali hala nafilaje sadaka be jawle mudum en bolwi hande bo wato en don bolwo do hala zikri bi adama be demgal mako do siftoro Allah dume woni zikri bawi go siftor go Allah cenido gam Allah wi siftore dam me siftora on faskuruni askurukum siftore dam me siftora on e jonde to bibbe adama be kauti jonde wala ko hawti be bosina be siftora Allah habe inna Allah kayum biden wato bural jole zikri an salim ne hanzala radiyallahu an قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله عز وجل فيه فيقومون حتى يقال لهم قوموا قد غفر الله لكم ذنوبكم وبدل سيئاتكم حسنات أخرجه الطبراني في الكبير وصححه الألباني في صحيح الجامع وصحيح للألباني ادري رابع هذا الجول ذكري bibbe adama be kauta ger babal wala ko hawti be sina siftorgo Allah annabi jo ma jalasa qaumun majlisan bibbe adama do be jodata ko wato hande masalan jonde be jodata ko hande masalan ha jonde ni yaskuruna Allah be do inno Allah wato be jodo her babal be do inno Allah be jodi man do sina to be ngari ummago Allah tabaarakahu wa ta'ala wi malaa'ika en wi awato goto mabbe fu umme herdo Allah cen do yafake on on umma hado kala goto mon pat umma Allah yafi zunuba mudum e den heina he ay do jonde babal be innata Allah jonde zikri he inon de dirabe ha goddo tawama be do siftora Allah be do inna Allah wato to on man wari umma godo Allah azza wa jalla wi malaa'ika en wi akala goddo tawado ton pat wato ummi on fumon on ummo wato gedde mon ka Allah yafi he ina he ay e bofi mabbe di be marino yen andi kala goto men pat wato be bari bofol mum der irabe wato Allah cenido wi'a ha bofi mon do bo min gailiti bofi ji mon do min gartiri kude bodde wato bofi ben man bo wailitama wartirama kude bodde do tawego her babal jole zikri habe siftorta Allah cenido imam tabrani wadi hadith ha deftere mako wetene mo jamul kabir li shaykh imam tabrani lahu thalatha maajim mujamul kabir li tabrani wa mujamul awsat li tabrani wa mujamul saghir li tabrani lakin shaykh imam tabrani rawa hadha al hadith fi kitabih al musamma al mujamul kabir tabrani wadi ha mujamul kabir ha hadithewol tabrani wadi ha mujamul kabir e latake hadithewol e temedde juego e chapande tati hadithol jiona yabol imam albani sahini hadithol gol wa sahahahu albani rahmatullahi alayhi albani sahini hadithol man ha deftere mako wi etende sahihul jami lil albani hadithol ujune juyi e temedde juego hadiso sapol non e ha deftere albani wi etende as sahiha hadithol ujune didi e temedde didi hadiso sapo albani sahini hadithol man en dari daraja bi adama to tawama hanu kure be ngata zikri be siftorta Allah cenido an abi hurairata wa abi sa'id al khudri radiyallahu anhuma annahuma shahida ala an nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla illa haffatuhum al malaa'ika wa ghashiyatuhum ar rahma wa nazalat alayhim as sakina وذكرهم الله في من عنده اخرجه مسلم باب فضل الاجتماع على تلاوه القران وعلى الذكر على اجتماع على تلاوه القران
فضل الاجتماع على تلاوة القرآن وعلى الذكر. وابن هبان روى هذا الحديث وصححه الألباني وقال الأرنؤودي إسناده صحيح على شرط مسلم. در إرابي هبو غوغو تاوي هير نكور بي شفتور تا الله ناري بكا بي آدم واتو الله چند حقوط بي آدم. النبي صلى الله عليه وسلم صحابو إن ماكو تدو بي للو بي ديدو أبو هريرة بي أبو سعيد الخضري بي بي سيدك وكتي دو النبي جو بي سيدي دو النبي جو وكتي النبي جو بي صلى الله عليه وسلم. النبي جو بي لا يقود قوم بي آدم دو بي جوراتا يسكنون الله بيرو شفتورا الله بيرو إنا الله شمبه أني بنجودتا جوني جوني نيبو ولاكو حوتي بي سنا بيرو شفتورو الله بيرو إنا الله ودي بنجودي إدومي ونني بياكي من. النبي صلى الله عليه وسلم بي إلا حفتم الملائكة ملائكة إن ورا فيليتو تارو بن من ملائكة إن الله ورات تارو ها بن من جودي روما ناي درجة wala jonde ne bibbe adama jodoto a duniya do malaika en taroben man ngam yerdago ko be kuwata se babe bibbe adama jodoto ngam innago Allah wato be jodi jole zikri. Hande masalan be joda ke inde jole pat amma to lattake jonde dedo ngam zikri ngam siftorgo Allah cenido haffatumul malaika malaika en Allah cenido do filito taroben man wa ghashiyatumur rahma hinno ye Allah bo dum mawo ben man ghashatumur rahma hinno ye Allah mawo to bibbe adama man be gonoto der hinno ye Allah wa nazalat alayhi musakina de irre bo jipoto her mabbe kayum der irabe en dongiya kala mobre pat to bibbe adama hauti atawa mobre man de dottima be balbalaji be masalaji fere be lure fere ko nandi irin man amma ha bibbe adama be kauti jonde jonde ne be kauti do siftor go Allah nulado Allah hala Allah hala Allah atawa bibbe adama wara sendira do jam saliman be patbe do moso be patbe do seyi dum man do hadithol lo holli en banni en don ndara der irabe bibbe adama no hawto to akaba himbe on hawto ha kaba do bibbe adama dudbe amma ayyata habre wada ha be kaboni ayyata himbe dudbe hawtata amma de hala Allah atawa be chankita wala wayne be wayne do haba wala wayne yuwake wayne labi wala wayne mari wayne be pannon kayum annabi jo sallallahu alaihi wasallam o wikala de bibbe adama be ngari be kauti ngam Allah ha be ciftoro Allah ha be kepta Allah be ciftoro Allah haffatumul malaika malaika en Allah ceni do mawo ben man haffatumul malaika malaika en mawo ben man wa ghashiyatumur rahma hinno ye Allah e endam Allah wato mawo ben man malaika en bo filita ben man haffatumul malaika malaika en taro ben man filita be wa ghashiyatumur rahma hinno ye Allah bo mawo do mabbe wa nazalat alaihimus sakina de irre bo jippo do mabbe wa zakarahumullahu fi man indahu heina Allah ceni do innabe chaka malaika en mako Allah wi Allah re be do jonde ne be jodi do ha be ciftorami na hala lube mabbe na hala gese mabbe na hala dabbaji mabbe na hala sana'aji mabbe ko hawti be haado ha be ciftoram min gam zikri wadi be kauti haado wato Allah ceni do bo do juroro be irin jole ben man do Allah ceni do juroro chaka malaika en mako hadithe wollo e mo fillane en hadithe on goldo der irabe e latake imam muslim wa hadha al hadith akhrajahu muslim fi sahihihi imam muslim waddi hadith wallo ha hadith ul ujunedi de temede juedidi imam muslim no o windi chapitre hadith wallo o wi babul ural muftago do jangago qur'an e do zikri o sendi didi ural hautago himbe ha be janga qur'an e hautugo mabbe ha be ngada zikri be siftora allah ibn hibban rawa hadha al hadith hadha al hadith akhrajahu ibn hibban aidan ibn hibban waddi hadith wallo hadith ol temede juetadi e chapande juet hadith ol didabol wa sahahahu al albani imam albani sahihi hadith ol man wa qala al arnaudi isnaduhu sahihun ala shart muslim enon non ural zikri man do handi bi adama o debbo o gorko o latta o do siftora allah o do wada zikri o do siftora allah o do mawnina allah dum jobari baw mayde on der irawo
wato zikri nane tendo njobari pawo maide to bi adama mainama kude mako dari se zikriji mako nafilaje mako farilaje mako ko o huwan no ha duniyaru dum man on kayim goddo don no wi'a en yo lahira kam en gidima en dillan en gida bo en dillan amma to njobari wodi awala kultorol nani ma Allah ceni do wi jiabe Allah salihin la khawfun alayhim wala hum yahzanun la khawfun alayhim wala hum yahzanun bibbe adama salihin hulube Allah dotani be Allah daga be do maya malaika en wiabe yo kulul wala do modon ko on accata Allah ceni do halfan e ha on jahata bo on gala kultorol ngam unon don himbe Allah amma bi adama o mainama wato o mainama do kude do o woinaino a duniyaru zikriji mako rammi sadakaji mako rammi ibadaji mako rammi farillaji mako cikai en wi'a ma goddo ka samma lahira do o worrai kayim goddo fere do wi'a satangdamu irhal tabi ghairi zadin satangdamu irhal tabi ghairi zadin watashqa in yunadi kal munadi fama laka laysa yamalu fika wazun wala zajrun kaannaka min jamadin فَتُبَ أَمَّا جَنَيْتَ وَأَنْتَ حَيٌّ وَكُمْ مُتَيَقِزًا قَبْلَ الرُّقَادِ تَيَقَزْ لِلَّذِي لَا بُدَّ مِنْهُ فَإِنَّ الْمَوْتَ مِيقَاتُ الْإِبَادِ أَتَرْضَى أَنْ تَكُونَ رَفِيقَ قَوْمٍ لَهُمْ زَادٌ وَأَنْتَ بِغَيْرِ زَادٍ هَذَا Sheikhu jodo non o wi en wato gimdi mako hadise jo yimi non satang damu in rahalta bi ghairi zad toni ayottake dargal adilli njobari wala ataman wasmitago satang damu in rahalta bi ghairi zad toni dillol do mayde don de tawima njobari ma wodai ibadaji ma wodai wallahi awasmitan watashka id yunadika al munadi wakati ewno ewnete yake man awasmitan kayim odo wi ayna gimdi mako fama laka laysa ya'malu fi kawazun wala zajrun ka annaka min jamadin fama laka laysa ya'malu fi kawazun ikwadi an wazu huwa tahama wazu batidi tahama wala zajrun wala surngilki be ngazina afamata be jangina afamata ka annaka min jamad anuma wi godum hayre yornde non o wi en yo Fatuba amma janaita wa anta hayyun wa kum mutayaqizan qabla ruqadi o wi fatum tubu amma janaita accina dum ko abiki o wi fatum tubu amma janaita wato yawtubanu alla ha bofi jimada yawtubanu alla fatum amma janaita tubanu alla cenido wato yawtubanu alla herbikema wa kum mutayaqizan qabla ruqad alatta apintido apinturo daga yeso amaye تيقظ للذي لا بد منه فإن الموت ميقات العباد وفي فنتانو هندن دي تهور دي والانان دي دم دمين اون ميد ميد دون دا حسن دو ميد والا ياو فنتانو ميد دا غهنن غم كووني دون وفي فإن الموت أنو ميد ميقات العباد كلب بي آدم فاد بي دون ماري رنجفو بي ميد بي ملك الموت غم من توبانو الله كايم اوياتان يو habi adama dillan do dargal atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bi ghairi zadin usani ayerdanna no latto ando adilla awala njobari jotta masalan bibbe adama do jodi ba ha gonden do ha garwado wato be dillan gaundere be dillan marwa be kosde ba be jahanno boyma ko moy paddo mari njobari ya borum mo dankali mo saali mo mbay mo bakurumum be dillan nden an bo awalan jobari a andi bo be dokkatama to ayadake be mabbe kam wod bone ayaroitana wala bone don e nden kam non dargal do bibbe adama wadi jobari jule mabbe sumaje mabbe zikiriji istinfar salatun nabi amba do jodi non wallahi awasmitan Allah reno en der irabe en don no du'a la zikri mural zikri bi adama wa bo siftora Allah an aisha radhiyallahu anha قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من ساعة تمر بابن آدم لم يسأل الله فيها إلا تهصر عليها يوم القيامة أخرجه أبو النعيم
في هلية الأولياء والبيهقي روى هذا الحديث في شعب الإيمان فصل في إدامة ذكر الله عز وجل ذكر الله عز وجل واللفظ له وحسنه الألباني في شيء الجامع عائشة دب عن النبي صلى الله عليه وسلم در إرابي عائشة كوئين كنكو إن عائشة عائشة ويتين يو النبي صلى الله عليه وسلم بي. ما من ساعة ولا لريل قوتل لريل نونجل فم لبال لريل أون نجل واري نجل سالوري بي آدم وهيباي أصفتوري الله درنجل أو واسمتنان لريل مندو ولا لريل سالو تدو بي آدم لرمان نجل سالك أصفتوري الله وغوركو دبو إناي الله سنا لريل مندو تمن واسمتاغو إكوادي واسمتي تو ngam wakkati je o inni Allah do be dokkitan mo bar jari man o lara to o lari dudu go bar jari man o wi'a sike to andino wakkati ma ko pat o latanno do inna Allah ngam o lari be jobi mo dedei wakkati je o innino Allah sai o tawi wakkati de o innai Allah do o asnake dalila asar il man do bi adam tamman wasmitit go ha dargal hadithul annabi jo sallallahu alaihi wasallam do hala zikri siftor go Allah hadithon gol en jangi jottado imam abu nuaim abu nuaim fil hadithol man ha deftere mako hilyatul awliya ha joyabol temede tati chapande joygo e didabol non non imamul bayhagi wadi hadithol man do ha deftere mako wi'etende shu'abul iman lil bayhagi hadithol temede joy e sappo e goabol o do wi'a kanko imam bayhagi de wari winda go hadithol man do o wi kanko bayhagi o wi'ata faslul ural her dumago ذكري إنا قو الله وحسنه الألباني في صحيح الجامع إمام ألباني وي حديث اللون قو الحسن وودي دفتر ماكو كانكو ألباني وي اتنده صحيح الجامع للألباني حديث الأجون جوي اتمت جوي دي حديث اللون قاس ألباني ودي تون الله جنيرو هنو إمام ألباني نون نون حال ذكري صفتر قو الله غوركو بدبو تاون وقت ما أصفتر الله a inna Allah a siftora Allah be demgal mado siftoru Allah be bernde mado siftoru Allah innu Allah siftoru Allah ngam heba lattoda der himbe Allah cenido subabe Allah suftabe Allah gonan der mabbe an Muaz ibn Jabal radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal ma amila adamiyun amalan qatun أنجاله من عذاب الله من ذكر الله أخرجه أحمد وصححه الألباني في صحيح الجامع معاذ بن جبل الله يرد صاحبه جؤره ويثير معاذ بن جبل معاذ بن جبل وي النبي صلى الله عليه وسلم وي ما عمل آدمي عملا قط أنجاله من عذاب الله من ذكر الله ندير كوده دو nafilaje doreje annabi jo sallallahu alaihi wasallam wi adamiyun bi adama ma amila uhuwai amalan kugal qatu de dei anjalahu ngal burata hisnugomo min azabillahi dibgo e yangada allah min zikrillah basiftor goma ko allah nder ko be kuwata do siftor go allah do don nder ko burata hisnugo bi adama yangada hal akhirah siftor go allah be demgal mako subhanallah سبحان الله الحمد لله الحمد لله الله أكبر الله أكبر ذكري بدن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ثم سفترة الله شنيرو ما عمل آدمي عملا قط أنجى له من عذاب الله من ذكر الله هذا الحديث أخرجه أحمد حديث له إمام أحمد في اللغول حديث الأجنين وقاس إديدي يا حديث التمر يتشبان التي يدبل ها مسند أحمد وصححه الألباني إمام ألباني شحن حديث الله ها دفتر ماكو سي الجامع للألباني حديث الأجون جوي يتمر جويغو يا حديث التشبان لنهي ينيبل هاتون أودي در إرابة عن عبد الله بن بسر المازني رضي الله عنه قال جاء أعرابيان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحدهما يا رسول الله جاء أعرابيان جاء أعرابيان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحدهما يا رسول الله
ayu nasi khayrun qala sallallahu alayhi wa sallam tuba liman tala umruhu wa hasuna amaluhu wa qala al-akharu ayu al-amali khayrun qala an tufarika ad-dunya wa lisanuka rabbun min dhikrillah akhrajahu abu nu'aym fi hilyati al-awliya wa sahahahu al-albani fi sahihi al-jami derdirabe sahabo jo odo wi en sahabo en dido amma dum himbe kaiwe wonde sera wuro be kaiwe en be dido be ngari ha annabi jo sallallahu alaihi wasallam e ko waddi be annabi jo ha be yama annabi jo yamde mabbe be do be dido be ngari yamtugo yamde mabbe ha annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam goto ka wi atayo ya rasul allah ayyun nasi khairun der bibbe adama moy buri khairu ha der bibbe adama moy buri khairu allahu akbar do yami burdu do khairu ngam heba o fama mo buri khairu badima to dum hunde dabbiti tene o dabbita wona der mabbe ko annabi jo jabi mo annabi jo sallallahu alaihi wasallam herdo o jabay mo mo buri lam o jabay mo mo buri njawdi o jabay mo teddel lenyol o jabay mo mo buri durugo gese o jabay mo mo buri durugo dabbaji o jabay mo mo buri wodugo tagdi o jabay mo mo buri wodugo limse annabi jo wi mo yo wato masalan der bibbe adama mo buri khairu kam goddo duubi mako duudi kude mako wodi allahu akbar goddo fere atawa duubi duddi o mari kude mako bobbode wato o do juula o do suuma wa itan zakka wa yan ushijjan hande wada zikri istinfaru salatu nabi sadaka wa habdan alla yedi mo bo o yedake duubi duddi annabi